Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Waawugol tottugol ɗii farillaaji makko, julɗeele ɗen jowi e juma on, tawa ka jama, yo yettu Allah, ko neema, ko tawfiq, ko ɓural, teddungal, tawata on tino haani jarnugol Allah, yetta Allah. Ko waɗi jiyaaɗo Allah on, kanko ko lowɗo, yeeso seytaane ko lowɗo. Ko si Allah faabike mo tun, si Allah walli mo tun, o heɓa courage, o heɓa wakkilaare waɗugol dewe ɗe. Si naa ɗum o aamay kisan, seytaane ara inna, "A, moodi an kadi terto ɗum, an kadi haaju, a jogii haaju to, a jogii rendez-vous to, a jogii ɗum ɗo e ɗum ɗa." Torki Allah, yo Allah moƴƴin alhaalji men ɗin, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe lanndi o salliiɓe jindaɓe ka hakkunde saffuuji fii toragol ngol, si tawi hiɓe jeyaa e ɓeeɗo, hiɓe haani wattande ila moƴƴi, hara ɓe tampinaali, gasa ɓe, si tawi ko sabu nganto, li darura, ɓay mo addi ɗo wi li darura. Wa an yatajannaba adha nnasi. Kala mo ko jon no woodi précisé. Si tawi ko fii obligatoire, woni jooni ko haana mooɓidireede, tawi bee goɗɗo yahana, ɗum no woni darura. Kono yo ɓe eto, hara ɓe tampinaali yimɓe ɓe few. Ɓe jokku saffewol ngol ni, ɓe yaha ka hakkunde saffuwol. No moƴƴi haa ka lannoyto, ɓe yaara kadi ni. Maa si goɗɗo goo foti, ihi, inna jaɓanee lan ɗon. Hara naa wubbugol ƴawa yimɓe ɓen, tippa yimɓe ɓen henndoo. En tout cas, sallijo yo eto. Bi qadril imkan, no o waawiri fow, tawa o tampinaali goɗɗo, o tippaali e baral goɗɗo few. Si aroyi tawi ko yo feƴƴu, o inna accanena hakke. Ɓe woño, o heɓa laawol o feƴƴa. Naa wubbugol tun tippa e on tigi, fallo e dolokaaji yimɓe. Naa ɗum dey. Bi maana ɗum ɗo, yani, accugol yimɓe heɓa no ɓe janngira. Ɓe janto innde Allah, ɓe juula. Ɗum ɗo woni priorité. Si tawi goɗɗum watte toon, ko yo on tigi anndu awa khalafa al asla, o accii taw lasili on, ko yo o rento dey. Tampingol yimɓe ɓen ɗum wattaake few, yo on tigi eto, so waɗay golle makko ɗen, kono eto hara o tampinaali yimɓe ɓen. Tawan jooni, so yiltike ka masala ɗo jooni, fii ko salli ɓen toroto kon, ko wallitore ka juulirde. No foti noon organisé, wano e nokkeeli wano Amérique, kamɓe no ɓe waɗiri, ɓe waɗi boîte ji ka dambuɗe. Fof no anndi, haray si juma o araama ka juma, be goɗɗum waɗe, ɓay juulirɗe ɗen ko goɗɗe ko luwaaɗe, hay si naa luwaaɗe kono facture ji courant ko arata e piiji, ɗum satti. No hato ñini kadi walliteede gollooɓe toon ɓen, almaamiiɓe, salliiɓe, kiɓɓe ɗum ɓen, ɓen kadi ɓe heɓa goɗɗum. Mo fof no anndi, kono ɓe waɗay boîte ji ka dambuɗe. Taban sa unti, ɗon kadi salli tun wawata hettoyde goy. Ko ɓe salli almaami fof tawe, puisque saabiji ɗen ko ɓe ɗumani, ɓe anndi yettotooɓe no nder ton. Donc, si ɗum heɓi nokke no waɗire nokkeeli goo, hara boîte ji no woodi. Anniyiiɗo waɗugol fii sadaka fii ka juulirde, ko hawrondira e almaamiiɓe, e salliiɓe, e gollooɓe, si piihoy boni ko moƴƴintinire, waɗa ɗon, ɗum haray no moƴƴino ha. Si en heɓay noon, ɗum ko wano enen technologie on to waali ton. Piiji wonɗi toon ɗi, ɗi hewtaali ga, kono en tout cas, ndaarugol ɗum hara no ɓuri salliiɓe jinndugol hakkunde yimɓe nga, no gasa wonno salliiɓe ga ko hettosooɓe, si ɓe henndike, njanɗi fof ɓe watta ka ɗuma ga, ɓe ƴetta sokoy ko ɓe hiwroyo. Inchallah, ɗum en ndaara. Lanndal ari wo suka, mawɓe makko ɓen teŋani mo. O njombi jiwo, ɓe teŋirani mo nagge. Kanko noon e jiwo ɓe ronki feppude. Tawi nani ko ɓe sertu. Ɓaawo ɓe wondi e ndaɗɗudi. Mawɓe jiwo on ɓe inni menen noon nagge nge yaata. Jomba yaata, nagge yaha. Suka on noon alaa coggu nagge. Kono no watte? No ka daande makko ɗo. Fi zimmati, nagge no ka daande makko ɗo. Nge ronki cippoyde ka daande makko ɗo yawmal qiyama o, so yoɓi nge ka aduna ga. O jogi noon neweende, wa man kana zu usratin fa nadiratun ila maysara. So o mara, ko nde heɓoyi o, kono yo anndu noon ngen ɗon himo ñawli nge. Haa yawmal qiyama si jiwo o muññanaaki mo, ko pellet itto ka baraji makko o yoɓa. Ko haande heɓi won. Naam. Si tawi ko jiwo o wi faalaaka mo, tawi na ella makko few, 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 few. Jiwo o inni jooni, jonnitan hoore am. Mo waawi wiide jooni mi jonnitiima hoore ma o, hara teŋe on, mi hetti. A wakkilike, o inna hii, ɗum woni mo haray ko hullu, mo haala, en ara en no, inchallah. En ɗon ara en no gasa. Woɓɓe inni o goɗɗo innitiri koto mum. Kono ko o anndira ko ceerno tun, ceerno. Ɓe lanndoyi noon ñande innde nden, ɓe inni, "Ene de, ko tan kaari ceerno, ko honno wiyetee?" Goɗɗo inni ko Abdourahmane. Ɓe winndi ka kayit ɗum, ɓe inni, "Awa, ismuhu Abdourahmani." Ƴeewa ene woni yontere, goɗɗo inni, ɓe anndoyi noon, o na Abdourahmane o wiyetee few, ko Abdoul Wahhabi. Ɓe anndi no sella ka o sansa, no sella ka o sansa, no sella. Na ella. O goɗɗo goo ko transfert o mbuuɗi ka téléphone ji yimɓe ɓe. O ari noon ka nder juulirde, goɗɗo noddi mo, inni transfert nan ɗon, te o transfert ani mo ɗon. Yalli hara ɗum no konta yeeyugol ka juulirde. No konta yeeyugol ka juulirde, kono ngun ɗon ngeygu, mi sikki ko faamaa kon, faamotoo kon e ko haɗaa kon, ella haɗegol ngol, ɗum ɗon hara na ko harmi. Se ko haɗiraa yeeyugol ngol ko ɓay discussion no heewi wongol hakkunde yeeyoowo on e soodoowo. Ɗuytanan o, o ɗuytanan o, ɗum kan no ɗuuɗi. Aha, mo ɗum ɗo, ndaari ɗum ɗo moƴƴa, ndaari hay ɗum ɗo. Tawita Sonko wi waɗu. Nelaaɗo haɗi yeeyondirde ka juulirde ga, yo on tigi yaw ɗum, ngi Sonko wi yaw yaas. Amma ɗum ɗum ko kuuɗe téléphone. Jooni awa jonnaaɓe ɗon ara, duusen on ko haa sabakaari. Ara discussion. Wan ɗon ɗo, fodde ko mi anndi kon, ɗum ɗo naata e ko haɗaa kon. Woni ella on, ko waɗi haa haɗaa kon, on ella alaa ɗon. Wal hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. O, ko onon ñaawoore sonnaajo, buumiiɗo, sowiiɗo, gondondirgol e gorko janano. Ɓan sowiiɗo on yo ɗum no ŋitte. Sonnaajo buumiiɗo. O sowii wo, o sowtii wo. O gondondirgol e gorko janano, tawa si tawi ka wirni, ɗum dagaaki. Ɓe yewtudugol tawi ko huunde dagiinde yaasi ka taraw, ma ka henti, fof no reeni ɓe. Tawi ko dagi o woni mo e lanndaade, no dagi. Kono noon ɓe yaha ka wirni, ɗum ɗon daganaaki sonnaajo, o buumi wo, o buumitii wo, dagaaki ka o weddoda e gorko janano, ɓe yewta kamɓe tun, goɗɗo anndaa ko ɓe no yewtude. Ɗum dagaaki few. No tenti noon, si tawi ko buumiiɗo. So on tigi buumike, yo eto, hara ko buumiiɗo, ko ɓay ko Allah yamiri mo yo buumo, ko ɗum o jaɓiri buumagol. Yo eto kadi hara ko Allah yamiri mo kon e piiji luttuɗi kadi mo jokki, ko Allah haɗi mo kon kadi yo accu. Taw on tigi ƴettun ko feeñi kon, o accoya toon goɗɗum goo. E ɓay so on tigi o ƴetti mbaadi lislaamu ndin, ko feeñi kon, haray o woni ambassadeur l'islam. Ɗon kala ko tawata so waɗi ella hun ko fanɗi wo ko fanɗi, ko l'islam on, ko kala jokkuɓe ɗum ɗon ɓen, ko ɓen ɗon fof wona e bakke de mum. Ndaari no ɓe wayi. Ɓe to ndaara ko ɓe buumi ko, ɓe ko boni ko, ɓe ko njaatoto ko, ɓe ko watta huunde kaari ko. Anndi ɗum noon tuuni ni, tuuni ni communauté on fof, jokkuɓe ɗum ɗon ɓen fof. Tuuni ni diina kan. Wayi jooni wasi tawi, ay, diina kan wona jokkirede kon ko sama kala. Ɗum wasi ɗum no moƴƴa, yo on tigi reeno, tigi reeno. So on tigi o wi'i, o woni neɗɗo ƴettuɗo sunna, neɗɗo ñentinoowo Nelaaɗo, ñentinoowo sahaabaaɓe Nelaaɗo, kanko sonnaajo o ñentinoowo sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen e geɗalɓe Nelaaɗo rewɓe ɓen. O wi'i kanko ko ɓee ɗoo o suɓii ñemmbugol, ko ɓee ɗoo o suɓii ñentingol, ko ɓee ɗoo o suɓii yo wonu ñentinte e makko. Taw ko wowli kon hara no jokki ɗum hara, wi maana ko on tigi wuji kon hara ko ɗum luuɓata. Taw wujo ɗum ɗo o luuɓoya goɗɗum goo. Oɗo, ko du'animi kon, yo Allah juutin balɗe ɗen. Ɓeyda en fof kulol Allah. Allah waɗan an kadi sifa ko waɗanɗaami kon. O, ko du'anɗaami kon. O wi'i, oɗo, o wi'i o nani gorko no yuwa Cheikh Albani rahmatullahi alayhi. Mo wiya wonde kanko innahu la yuhibbul Albani, wala yad'u ahadan an yattabi'ahu, li anna ash-shaykha yudha'ifu ahaditha aqarraha wa talaqaha bil qabuli ulama'u as-salaf, ka Ibn Taymiyyata wa Imam Malik wa ghayruhum kathira. Wo oɗo o wi, wo kanko o yiɗa Cheikh Albani. O du'antako mo kadi fi. O, yani, nafa, o du'antako mo. O noddata, o yamirta hay goto, o noddata hay goto yo jokku Cheikh Albani. Honno waddi ɓe? O wi Cheikh Albani no lo'ina hadisaji, ɗi tawata qirrinoke ɗin ɗon jaɓiɗi karamokoɓe e ulama u salaf, wona Ibnu Taymiya, wona Imam Malik e woɓɓe goo. Hadisaji ɗi ɓen jaɓuno, wi'i kañum no selli, golliri. Cheikh Albani wo no ari no inni ɗi no lo'i. Sabu ɗum waddi mo e Cheikh Albani. O wi o faalaka Cheikh Albani few. Oɗo falji, si a yiɗal Cheikh Albani, emba Cheikh Albani no mari ko yiɗi ɗum. Fus ɗuytatama. No wayi ko añirɗa Cheikh Albani, ko no ɗuytata Cheikh Albani, wasi tawi goɗɗo yahi joni ƴetti peletun yeɗo yi ka océan ɗo. Peletun tew ndiyam. O wiya o ɗuyti maayo ngo. Ko wiyata ɗo an, a wona hay hunde, a wallifatako. A sendinta hadis, a lo'inta hadis. A townata, a jonnata l'islam hunde. Ko wiyata a añi Cheikh Albani, a yiɗamo. Ɗum ɗon fus ala ko lorrata. Ko wiyata kadi wota goɗɗo jokku Cheikh Albani, an woni hombo ha sakko sa wi tawi ɓe jokku Cheikh Albani hara ɓe jokkatamo. Konngol ma honto hattata nanede, an wonɗo e wowlude ɗum o. Enen hande si goɗɗo joni wi ɗo, tawi min ta jokku Cheikh Albani, haray ko an bonni, ko an bonni daraja ma. Sabu na kala gando, hulowo Allah, anduɗo wakkilare ko Cheikh Albani waɗi kon, o haykete. Haray a wuji hoore ma ñakkoru. Min Allah sendi e Cheikh Albani, wallahi miɗo yiɗuma. Miɗo tori Allah yo Allah hawtu en ka aljanna muɗo towde. Miɗo qirriti kadi gandal ma ngal e o zamanu men ɗo no fanɗi anduɗo hadis hewtuma. Miɗo qirriti ko gollanɗa hadis kon hande. Oɗo anda, o anda ko hay hunde o woldu ɗum ɗo. Si on mo ndaari ko Cheikh Albani seɗi hadisaji jittindiri ha wi'a oɗo no selli, tawa jokkoya ha tawa hi ko non woniri. Tawa e ɗum ko golle mawɗe. Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah. Ɗeɗo fop o yaltiri ɗi hadisaji ɗo fop e selli e defte, e Al Jami Saghir, e honno wiyete Irwaul Ghalil. Defte, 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 hadisaji ɓurɗi guluji 10 fayda o jooɗi e Cheikh Albani. So arino, woɓɓe fillani men, so arino, o juuli subaka, o waɗi adkaji makko ɗi o gayni, o naati ka bibliothèque makko, ka defte, o mooɓi defte, o jooɗike, imo windude. Sonnajo makko on adda e ittir ɗum kooƴe joɗɗina, inna, "Cheikh, awa hino ittir ɗum kooƴe?" O inna, "Awa joɗɗin ɗon." Imo jokki mo windude. O addoya coƴƴa, o tawa ittir ɗum kooƴe ɗum ka joɗɗino ɗon, memminaka. O yano hakkunde defte mum no windude. Yani gaynuɗo ngurdam mum ɗam fow e wallifagol, e sellingol hadisaji, e waggol ɗum ɗo, e waggol ɗum ɗo. Ayin fayda ngurdam ma ɗam fow ko gaynuɗa ɗam ko wo ko waka. Na gotum. Ko o neɗɗo no? Ko o neɗɗo. O falje, no wodi hadisaji goo ɗi o sellini, ndaara tawa ko gonga hiɗi lo'i. No wodi ɗi o lo'ini, ndaara tawa hiɗi selli. No wodi goɗɗo go waɗɗo risala, ko hadisaji, kanko ko waɗi risala makko, ko hadisaji allati da'afaha Cheikh al-Albani wa hiya ghayr da'ifa, aw allati sahha Cheikh Albani wa hiya, yani, o ara joni, Ibnu Taymiya, wonde mo adda hadisaji, hara on, o tefa wonde hiɗi selli ma ɗi sella. Waɗa istishhad. E kala mo ko ɓe sa famani manhaji maɓɓe on, a fela ɓe ka ha nan ɓe felde. Addugol hadis e deftere muɗum no o ara piiji ɗiɗi. Imma addugol mo istidlalan, waɗugol mo dalil. Ma adda mo yani istishhad. Adda hunde ha gayna inna a seede mum no wayta mum hadis hunde kan ko non waytata. Kono hara tigi tigi a faalaka wadde mo dalli. Kono adda mo toon istinas. Iɓe watta istinas ma istishhad. Ɗin ɓe watta, ɓe watta tadqiqe muɗum moƴƴi. E kadi, Cheikh Islam Ibn Taymiya kanko hoore makko no woodi hadisaji lowɗi ɗi o gollitiri. Imma hara o anndaɗi loyi, ma o tuugino e woɓɓe goo ko sellini tawa noon, ɓen kadi ko faljunooɓe. So tawi noon Cheikh Albani yiitoyi ɗum tawi hadis on no loyi. Ɓay jooni Cheikh Islam Ibn Taymiya, ma Imam Malik gollitiri hadis on, ma kañum sikki hadis on no selli. Tawi de hadis on o sella. Jooni Cheikh Albani ko yo fin e ɓay ɓeeɗa wi, awa, ɓe gollitirimo jooni, e wiya himo selli. Oye. Akhi, nan on insaf. Insaf on ko Imam Maliki maaki kon, "Kullum minna raddun wa mardud. Kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu ila sahibi hadha al-qabr." Haray oɗo, ɓeeɗo miɗo wasiyo. O anndi ko heewi kon, si ganndal ngal fanɗi, ko wiyetee ko wara'u fanɗe. Rentaare. Rentaare, hulgol, no ganndal ngal fanɗiri wo, ko noon cuucal ngal ɗuuɗiri. Min miɗo anndi fende ko mi wonno Sénégal, mbeɗa waɗano konngudi, si mi anti hannde, Allah, ɓay tun Allah waɗi ɗum aristiraka. Miɗo yetti Allah ko tawa ɗum aristiraka ko. Si ko konngudi hulɓiniiɗi, hulɓiniiɗi. No wakkili, no jogi Hamas, no naati sunna kesum, machallah. Yani iman on ko 200%. Wowla tun haalaji, no wowla tun. Ko ɓaawo noon on tigi yurnoyke noon yi'i karamokooɓe ko woni e wowlude no teddiniri ɓen karamokooɓe on tigi yuwayno. Jakaari aade ko batti aade luttano e ɗum ɗo. Haa ɓe sukaaɓe fewndo ko ɗon ɓe fewndi. So tawi ɓe janngoy jooni haa ɓe muutoyke, ɓe yanngike. Si ɓe nama ɗo walla defte tati. Deftere be tawa ko ɗeri 300 e deftere nde. Defte tati. Inne na yo windi ordinateur few, ko ya yaw ɗaɓɓita ka defte winda. Defte tati. Deftere be ɗeri 300. Say ɓe yaltoy ɗon wo, ɓe yangi ɗo jumnan duuɓi 10, 15. Ɓe yawata ko goɗɗo windi few. Kono an a wata windude e alif taƴƴo fayda. Hala hatta inna kaari en, Cheikh Albani en a yiɗa ɗum. Yeeygo ka nder kuuɗo juulirde, kono ta ka nder juulirde. Juulirde nden ko ɓorde ka ɗe baafe fermoto ɗo. Ta saari, ta baafa ngal fermama, a wata natude, ko ɗum ɗo wiyete juulirde. To on, ɗo jogii ñaawore muɗum feere. Awa, eɗen tora du'aaji nani. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.